njillu dine l'islam tam e jokere en dam e lawol cheikhna ahmadou tidiane radiyallahu ta'ala anhu ngu wadatno cierno alaji ahmadou tidiane ba khalifati dino madina gunas dumi no ngu fodde balde chapanenay jofi nyande alkamisa odo jotudo to wuro wurosogi e tawi non ina wonno e anniya makko kalande njillugo jofi hodde madina gunas kor non dum hawrite ko e dutugol e jomum cheikh ahmadou tidiane si almaktoum wadi ko ala e sago ara dakar la morgo leri senegal ngam yade wuro tiwawon ko dum wadi lanandi wowo imi dakar la morgo leri senegal ngam arandemo kanko e sete makko kal jillungu non heewi faayida no feewi sabu o fodde ujunere ete meditatu innama ade nangi wirdu lawol cheikhna ahmadou tidiane radiyallahu ta'ala an kono kadi ndedo dillande nde fuuta dilli e jabbadimo meedani waade non ko dum wadi nyande o imoto ton e bo walla de diwoti gal wuro sogi cierno samassa e sete mum e cierno ali wucham e sete mum e cierno alfa ahmadou boydina nyang e sete mum yantude ko heewi e mawbe dental gal e der diwano ngari 12 mo ha don cierno alassane diop ngari do hande ay por wuro sogi cierno men faati dakar e wa wuro men lamorgo senegal yettol woni allah njillu men gondugono cierno fodde lebbi didi ko hande termine eden jettir dum allah e kigeede men en baynugo men wuro sogi en wayno dendangal ko golluno den e gondudo cierno ko fof hande cikkata ko hande kadi golle puddude non en jettiri dum allah no feewi e non eden mbiya yimɓeɓe e ko nde ko gondudon gondigo men cierno ngu yo allah jaɓan en ɗum yo allah hokka hede watti nimo wuuri hokka cierno men cellal timmugal e balɗe juutɗe ha mbawen wattu kadi nguɗo jillu lamgu ceer ngu ganduɗa juuɓe foof ene belti e gorgol ceerno hande noon e oɗo altine ceerno nani taweɗo e nder wuuro wiyetengo tiwawon ɗum ko gaam yettinde duwawo ko ɗone kadi o ñallata kono caggal juulugol tisuba ko jofto yowo dakar lamorgo leydi sénégal ina e anniye makko noon so tawi allah jaaɓi hodde madina gunasa ñande alarba garowo ɗo ɗum noon ko gaam heblanade hankadi daka jogorɗo joɗade ñande aset jeesati lewru fa